Abougay won namdal nan mom joni makki sortade haaldo yete ene jogi candidat mo wino yo wotane bele nafoore nde ko makki tan dañi nafoore mum dañino wini ko mawɗo leydi suwa caggal mum ɓesgu mum suwa wooda moggaɓe wooda yaafaɓe ko nafa mum kañum goto walla beele ko nafa Sénégal ɗo tollino ɗo e felli wayi taƴi e caɗele gonɗoɗe hen nde walla ko nafa mabɓe kamɓe Pastef so ɗum alano beele mabɓe laamoto walla ɓe laamotako e togara namdal maɗa ngal to banggue Macky Sall mete ko nafoore muɗum walla ko nafoore Sénégal walla ko nafoore wondiɓe muɗum nafoore Pastef ko nafoore makko e nafoore Pastef kono wona nafoore wondiɓe wona nafoore wondiɓe makko wona nafoore leydi Sénégal ko nafoore makko kanko e Pastef naaɓe ko saabi wona nafoore heddi ko aɗa andi kanko Sarr wonko haali kono wonko anda eyyi holko woni ɗum par ce que aɗa andi so tawi mi wima wonde so tawi aɗa woni jingowo koto haaɗi yiide gongo andu gongo ha gayna jinga jingere maɗa mbaɗa andi noon ko jingowo o teyani ɗum noon ko kala Pastef naji ko noon wayi so tawi o wi wonde Macky Sall wallitani Ousmane Sonko wallitani Bassirou Diomaye Faye o haali ko majjere aɗa andi holko woni ɗum gueɗel gotal tan dokkatama mi yeru Sonko jet privé mo ƴetti ɗo ene jour élection ngaji ɗo gandanɗa hoore maɗa no fattan hami jofnanma ɗo gandanɗa hoore maɗa ñande hen hay goto ala droit déplacade hakkude département e département walla commune e commune sakantuma no région e région so wona président de la république on goto jogui on sañ yaade wohoyde banggue goɗɗo on goto jogui on sañ ɗum ko hen gueɗal ɗiɗaɓal ngal aéroport militaire Léopold Sédar Senghor hay goto ala droit diwde ɗon walla juurade ɗon ko wona président walla militaire walla yamirore président holko addani Ousmane Sonko jet muɗum privé diwde ɗo aéroport Léopold Sédar Senghor ɗo en faade Ziguinchor mete ɗum ko ballal walla wona ballal so tawi o wi wonde ɓe tottaka koɓe mbaɗiri campagne walla ɓe jingganaka koye majjere ɓe goni heddi ko aɗandi adani wonde ɓe kalanno ɓe mbiya wonde yoɓe ndendinane kalisaji ɗiɗon kalisaji fof ne gandi ɗo ɗi gummotono ngal damal nde uddano tan ɗin kalisaji nattunadde heddi ko nde yeehi kanko Bassirou Diomaye Faye nde o yalti Ousmane Sonko mi wi wonde kañum adi yaltude nde yalti nde wonɗo nawa to nawano toon ko ƴettoyde kalis on kalis an a wawa ɗum andude a faami on kalis an a wawa ɗum andude jet privé o Ousmane Sonko mo mbiɗa won tawde mbiɗa wonde oɗon jogui difficile oɗon jogui caɗele to banggue ko mbaɗir ɗon campagne ko luwata jet privé a faami de e nder waktu goto plus de 30 et quelques millions mbiyon wonde on ngala kalisaji ko mbaɗir ɗon campagne holɗo kalis o togara kalis o rokkiɓe ɗum ko Macky Sall ko Amadou Ba fonno waɗirde campagne ko ɗum Macky fecci tottiɓe hen ɗum ɗon noon ɗo kalmi ɗum te mbaɗa jogani ɗum dalilaji kala ɗo noddami ne kadi mami noo mi rokka ɗiɗo dalilaji ala preuve mo joguimi hen o mi haalanima preuve o no fattan ko kalmi koko laaɓi mbimami wonde ko holko addani Ousmane Sonko tottede jet privé ummade ɗum aéroport militaire Léopold Sédar Senghor aéroport mo gandanɗa hoore maɗa koko udda so wona président de la république ala droit diwde ɗon walla juurade ɗon walla ko wona militaire walla yamirore président no mewi astafurlah aɗanno kam les jet privé hettan les avions hettan ne jogui compagnie ji ɗi gandanɗa hoore ma nanɗo ko wayno transfert en nanɗo sa yiiɗi luudu ɗumen joni aɗa yaa Bissau Luwat sa yiiɗi luudu ɗumen eyyi ko wona gaadi mais kadi wona des avion pour déplace ɗum koye Ziguinchor a faami kalama ɓuurani 5 millions ala yalte nden lowre yalte nden lowre kalɗaka ka anda biyeɗo e Ziguinchor neɗɗo goto tan e avion vol jahowo aller retour non fata 70 000 wona par personne no foti personne ngaji waɗa e avion no fattan haala ko 60 personnes yew ay 60 personnes ɗiɗon timmata hay 5 millions ay ɗiɗon ɗi mbiyata transfert ay transfert ɗiɗon ɗi mbiyataji aɗa andi koɓe joɓata ɗo hen aéroport no fattan haala aɗa andi koɓe joɓata ɗo hen aéroport o par minute no foti aɗa andi avion aɗa andi avion so tawi timi e région no fattan avion so tawi timi e leydi tan aɗa ko yoɓata no foti Abou agay heɗomi joni ngal damal ne jogui solution mais joni gon ko arde kanko o wi on tottama haalis caggal kaldigal ngal ha jibin ɗum ɗo an wi on tottaka haalis par ce que on piyanno joni so tawi gonɗi Ousmane ƴetti jet privé pour yade Ziguinchor haade ɗon joguino probléme waɗi ɗon campagne ko on piyanan ɗum walla ko haalis Ousmane mofno sawi ɗum no woodi
no aɗa andi 16 parti pastef e so tawi no woodi no o wonko anda hen e ala wona kanko joni jabboɗa ko minuit so tawi ɗum no woodi fotmi hanam wonko anda hen pastef tout le temps ne jogui kalis mo gandanɗa hoore ma ne fiye minen tout le temps min piya ana fiyata mbiya tout le temps non hoɗo min fiya ala wi joni joni wonɗo ɗon jogorno difficile o suro moɗo campagne ga wondade fiya continue kalis o min gandi ɗo ummotono emin gandi ɗo ɗo ko haalata ɗo ko joni président ko haala majjuɗo emo anda ɗum cikkuɗa kadi e wadde diabolisation ɗum cikkuɗa non il faut yewte gatten pour hayɓe ma famde eyyi sa wiɗo joni a faami kalammami ko président Ousmane Sonko Macky Sall tottimo jet privé ummima ɗo jamma yeehi ga aéroport ala wona jamma kay ala hen président Ousmane Sonko hay sinno noon o weldani e Macky Sall hay sinno noon o waddani e Macky Sall dialogue en tant que deuxième opposition e nder leydi ndi no première opposition e nder leydi ndi a faami en tant que président Ousmane Sonko aɗa andi an dépasse a faami kalammami ko voleur mum yettima ɗo gandanɗa hoore ma so heeɓi joni joni haaju Ziguinchor yahat joni joni ɗo joni ɗo mo wawi ɗum wadde non ndene hoore ko kalmi ko no famani ko kalmi ko ono fatan no yo atte question mo mbimami wonde omo wawi ɗum wadde la no fatan omo wawi ɗum wadde no omo wawi ɗum wadde en jaɓi no omo wawi luude no fatan no yo arte point o no yo arte e point o artu e point o yew mbimi président Ousmane Sonko doole mum e capacité mum yettinomo ɗo gandanɗa hoore ma nde wonno opposition avant nde sohede oɗo mo yinno yaade Ziguinchor fof yahata par ce que jiida e ma jiida e am wona gotum ɗon kay hono nawdu ko jiida no ɗon ko gonga a faami ɗon ko gonga min kaldo e ma ɗon ko gonga min kaldo e ma a faami kaalisam ne wawi umminde ɗo tubago goto nanɗo ne wiye Michel ɗo aéroport ɗo ne luwo ɗon de jet privé mboɗo wawi umminde ɗo jet privé mi jogo ɗo haaju Gana mi ƴetta ɗo vol o e ɗum ɗo mintere ɗo mi yaha te même heure taw mi yiidani président ɗum fayi koko joguiɗa e poche ma hoɗo ɓe jiib deuxiéme kadi so wi président Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye ne jaltine e jiidirani Ousmane Sonko ya heeɓi kalis ha paare fuɗɗi Bassirou fuɗɗi yaltine c'est faux par ce que nden ndeɓe jaltata nde yimɓe fof ne gandi ɓe jalti ko Cap Manuel ndeɓe jaltata kamɓe ɗiɗo presque programme o wadda kamɓe jaltiɗi gonde même auto ala wona gonga a faami wona gonga jaltuno vidéo ji wona gonga ɓe gondani e même auto non horo wattude oto goto ɓe gondani oto goto rutto e varuji ɗi non aɗa andi toon fof omo wawi jaggude ko wi kam ko wonde komi manipule o walla mi kono noon min jinmi wiidemo tan question goto tan mo joganimami e nder hen mehe Ousmane Sonko omo wawi luude plus de 20 jet privé e seconde goto omo wawi ɗum no fattan omo wawi ɗum to ala luural wawde wadde hunde haɗa hama waɗanede a faami de a jaɓat ɗon wawde wadde hunde haɗa hama waɗanede gueɗal gongal ngal holko rokkimo droit no fattan pourquoi ne gonɗen campagne nden cuwa fiyede nde pourquoi nden cuwa fiyede jombude pourquoi nden on mbiyata Macky Sall e président Ousmane Sonko ko mbadde complot an hol balde commissaire nan wona ko ɗe balle tokara holde mbaɗɗen ɗo émission o holde kalmi ɗum non fattan an woni mo anda kam a sifata kam kono so tawi a sifannomi ma taw ko kaala ha ɗo ko komin kaala koye bolle e tenan deftere ay gueɗel gotel mbimami wonde Ousmane omo wawi luude 50 jet privé kono min nambima ko gueɗal gotal holko rokki Ousmane droit avion muɗum diwde aéroport Léopold Sédar Senghor mo gandanɗa hoore maɗa ko président tan jogui droit diwde ɗon walla juurade ɗon walla mo président rokki autorisation yo diw ɗon walla yo juur ɗon holko rokki oɗon droit ala jaɓat ala wona gon ala holko rokkatma no droit o namdimami ta woɗɗoyi paate abou ta woni koye woɗɗode jaafuɗon to banggue yewtande to banggue haalis na wawi wonde an noon ko kalɗanani wonko haali to banggue yami wawe so tawi président Macky Sall haaldinoɓe ha ɓe jaltu ronkata yamirdemo yo yaara toon so tawi ko haaju jojjuɗo e wonde to banggue wonde première partie d' opposition joni gattane dawol gongal ngal en juuti o e banggue gongal ngal ko laamudarima haalande wotere joni Abouna haalna arta yimɓe e saaha Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Faye président sahaɓe mbima ɓe ko yimɓe Sonko
ɓe ko yimɓe jomay beele hannde o Pastef won ko ɗum ina e nder heen walla ala non ɗum ala heen pourquoi ɗum ala heen e ko mbimami naani ko rek minen e kala mo Ousmane Sonko ardini hooli kanko woni président parti o ko caggal Allah caggal mo min ndewi kadi Basirou kadi pourquoi ne wiye ko Basirou woni Ousmane Ousmane woni Basirou Basirou kañum joguino kala ko fati administration parti o ko sesɗo wonno min kaldo e mami julnima plusieurs fois takkusan les coordination départementale communale presque kamɓe fof presque Basirou waddanno e mabɓe coordonné ok Fati holnde Ousmane Sonko waɗa déclaration politique générale to suudu sarɗi leydi men dans quelques mois presque dans 2 mois dans 2 mois o yahat toon dans 2 mois ma waɗa ɗum mo waɗoy ɗum mo huccite député ji toga deuxièmement aussi wonko jinnomi ɓeydude hen par ce que min jinnomi ko namdoɗa kam ko président Basir no kalirɗa nane ko jooɗi ko faade joni holko jiiɗen enen wonande Sénégal naaɓe en paami nga par ce que baɗal makko gal il faut que premier ministre o tonguito nana waɗi bato conseil interministériel waɗi kono il faut que déclaration politique général waɗe eyyi joni noon kul huuli haɗide wonde toon non maale ko jooɗi tan geste uji ɗi waɗi mami tongu hen haade mi yetta tan ko ɗon udde tan sallah jaaɓi inchallah par ce que hannde o ƴetti lana nde wawa yaade Abidjan lamogo leydi Côte d'Ivoire mi rewidima jaɓɓugal ngal e gueɗe gonɗe toon de on banggue jinnomi artude woni oɗo mo ko kalɗo joni ko toga honde cikkuɗa Ousmane Sonko ma waɗa déclaration politique général e hol haɗinde walla caɗele cikkuɗa ina e nder hen so tawi no woodi togar toɓɓere wotere tan jiɗmi laɓɓinde aɗa andi wonko haali nane Sonko moye joma fatami aranma wona slogan mo Sonko addi aɗa andi gaddu ɗum addi ɗum ko El Malick Ndiaye ko won émission goto mi yiiɗa haalde télé o ɗo invite no ko toon ko haali ɗum d' accord joni ɗon slogan nangga yihi kono wona Sonko addi ɗum gueɗal gongal ngal déclaration politique gueɗal gongal ngal déclaration politique général gueɗal gongal ngal so tawi woni koto banggue déclaration politique général so tawi rewi lawol jomum rokka ko balɗe 90 won lebbi tati jomum rokka wadde déclaration politique muɗum général ene wawi yaade noon ha balɗe 100 wona lebbi tati e balɗe sappo so tawi woni koto banggue sariya leydi meɗen enen Sénégal ko haali ko hono ɗum heddi holko fada e déclaration makko politique général o mbaɗa andi kam ko fadano hen foof so tawi ko ɓeto wonno wiyama ko 100 hen 60 ɗi kam koko caami to banggal to banggue projet mo fonno nawde hono projet o kam tawde woni o woodani alay saago hankkadi o sakkato feere wonde holko nawanta député ji ɗi nawde député ji ɗi noon alay saago o famodira e député ji opposition alay saago o famodira e muɗumen par ce que kamɓe ɓe ngala majorité à l' assemblée nationale taw noon ɓe ngala majorité à l' assemblée nationale alay saago ɓe négociera koye député ji ɗi pour wawde woppude mo déclaration makko politique général kala no wawi siforade ɓe mballam haw tacca walla ga kamɓe e koye mabɓe député ji ɗi eɓe mbawi négociede ɓe pamodira ɓen dokkamo question ngaji ɗi gandanɗa hoore maɗa mo wawi addoyde ɗumen tawa ɓeɗon so tawi gaddoyi wona jomum heblima namde e jaabuwuji ɗum ena tijja ɗon min kam to banggue hooram mbaɗa tijjiɗe ɗo gueɗe ɗiɗi gueɗal gadanal ngal ko banggue déclaration politique général mo heɓori wadde o so tawi ko 100 wonno 90 ɗe cammi wonande projet o wodani so tawi woni ko ɗon ko tubnoɗon gueɗal ɗiɗaɓal ngal ko wawde mo négociede e député ji opposition o wawa famodirde muɗumen o totta ɗumen namde o hebla jaabuwuji makko a jarama toka a yeeɓiyankoɓe Ayaw Pili TV yewta nde ganduɗa ko édition spécial ko hen gonɗen koye miñi men banggue ñaamo Paati Atoumane Sarr mo Pastef e Abou Gaye jaydiyanke Playsping lewlal communication mo kewɗen bismaɗo ɗo saha e saha kala saaha o woni koye yaade joni garen Allah waɗi président Diomaye Faye fiilama Sénégal fof fiilimo mawɓe leyɗele gari ko watta fof waɗama min dey mi haali ɗo ñanden mi yeeɓe makko gueɗe ɗiɗi banggue needi banggue neɗɗankagal goho hakkude makko e emnata banggue Diaye no waɗani ɗum tawoy ɗum ko jignaɗo salo yo a gueɗal gongal ngal en jii hay Daka nde weyi Daka ñandende ceerno Amadou Tidiane eɗen jettamo feewi arde jagga ɗum wallodirde mum c'est à dire ko jippinde hoore muɗum e ko fuɗɗi ko to banggue fuɗɗo golle ɗe ko fuɗɗi yaade hen ma artanen e bilan o ha heddo ko sakkiti waɗede ko fuɗɗi sowede ñanden ko to banggue leydi ndi
to banggue leyɗele ɗe jaltugol ceesgol Boubacar na waɗi caɗele kono oɗo saha joni ko fuɗɗi ko gaga nedi kalmi ndi eko fuɗɗi ƴettude yimɓe ko e nomination ngaji ɗi koɗa hen ko hol bilamo mbawɗa hokkude en e dumuna dabbo Sénégal naɓe paama wonko wonno ɗo natti wonde ɗo waylo waylo woodi eyyi bon aɗa andi parti Pastef ko Pastef saɗa ɓeeta ɗum e pulaar joni wiyete ko renduɓe fimde renduɓe fimde ok woni fiɓiɓe joni bon président Bassirou Diomaye Faye neɗɗo fof ene Allah tagiri ɗum ko neɗɗo moƴƴo ko pewɗo kadi ko nehiɗo kadi ko kaare siré kadi ko neɗɗo nunɗuɗo ɗo banggue nunɗal sa ɓeerimo hen ko heewani e neɗɗo ko 100% kanko dokkata par ce que ala e cagarte hay waktu ko tardata te neɗɗo sen andi neɗɗo rek sa yi image makko andat o ko neɗɗo nehiɗo o wawa kadi wiide neɗɗo ko boni mais ko rewi lawol walla rewnude neɗɗo e laawol a wonani e laawol a wattuma e laawol ɗum tan Allah wawnimo par ce que en jii nde o arata leydi ndi sernaɓe heeɓe ko kulno min won noddunoɓe hay lettre uji Madina Gounass ko min nawaniɓe mbimi inchallahu taala o lamɗo mo dañƴon so woni wonnoɓe ɗo ɓe ne teddinno sernaɓe won mbi ko oɗo ɓuuri par ce que en meeɗa yiide lamɓe ummiɓe ɗo ɓe guire Senghor ɓattade ceerno e ñuman maɗa hiiɗi en jiyani ɗum en jii ɗum hakkude makko e ceerno Madane Tall en jii kadi nde o yehi Touba nde ala lamɗo mennoɗo nadde nder Touba guire Senghor ɓorti paɗe par ce que nde wonno paɗe ne farwi paɗe laamu ne farwi jomum ɓornoto paɗe ha nder tappi lamɗo mais Bassirou nde naati galle halifa général o résidence halifa général o e damal he ɓorti paɗe ɗe ƴeewe vidéo ji ɗum fof waɗi ɗum ko nehare waɗi ɗum kadi ko yandikinare en jii nde ummi toon o yehi Tiwawon nde kadi ko même chose hakkude makko e ceerno Babacar Mansour en jii nde o yetti toon nde kadi o jagguiri hoore makko o almuɗo o jagguiri hoore makko o ɓiɗɗo o hollani toon hay hollugol doole président walla ko président son jii e protocole on jiyat par ce que toujours président so yii hakkude mum e sernaɓe non seulement ne waɗa nantino deuxiémement kadi hakkude mum e ceerno protocole o ne wona ɗon holla président o ko président o ko ceerno mais kanko so ari ceerno hollat ceerno ko wona président ko almuɗo ko ɓiɗɗo en jii kadi Allah waɗi nde ummiɗo vendredi o yehi ɗo Daha o juuloy toon on jii hakkude makko e ceerno on jii kadi vraiment ko waɗi e Daha ɗo banggue needi e neware e banggue kadi e wiyannoɓe laamu Sonko ko laamu naggam on jii kam ngal ɗo banggal kam vraiment yimɓe fof walla Sénégal laamu Sonko ko laamu Diomaye ina wawi suusana Sonko laabinoma wawi waade noon ko mbimami ɗo joni ko président Sonko e président Diomaye boɗo wawi wiideɓe ko funeɓe a faami koɓe gootum ɓe goniri gootum hannde ko Diomaye Allah ardini leydi ndi Sonko woni premier ministre mais attention Diomaye e Sonko ko gootum eɓe nandiri ha ɗon wawi haadde kadi emin ñaago Allah kadi yo nandirgal ngal ɓeydote kadi ɓeydoto par ce que hakkude mabɓe wona laamu rendiniɓe ko hunde ɓoyde par ce que Diomaye hoore mum nde indirta Sonko ɓiɗɗo nde Allah o ni seedi Sonko ne foti arde inde nde anda ko kañum indira ɓiɗɗo Sonko nde yeehi inde makko rewi toon inde makko kañum e Djiby Gueye Ndiaye anda Diomaye innirimo ɓiɗɗo kono ça veut dire ko yidde wiide polémie ɗi Sénégal naaɓe kaalata entre président Diomaye et président Sonko ɗin gasen gubben on jeyata ɗum ha ɗum firto par ce que Pastef mboɗo wawi widema ko tariha e nder politique ay tariha mouridisme no wawi wadde suude ni Pastef ko noon wayi wadde suude Pastef tan jiimi hannde min mi ari e comment direct garage goto mboɗo jogui probléme goto emin gona e campagne mboɗo déppana o déppani kam jaami ha cubalel Allah waɗi panmi toon waaji goto ne woni perte ko Pastef naajo noddumomi téléphone e jamma he o déplacé équipe makko ɓe gaari auto am gonnoɗo ɗon oɓe peeni ɗum ha feewi guittumi kalis dokkuma o memata par ce que yen dagen feete fale ñuñu feete fale ko yidde widema Pastef yimɓe ko gootum kono ne mbaɗaka se lawol ne jata e autour nde ne mbaɗaka se lawol aɗa e autour ko nden wonno non jiida nden après mo martana hay équipe ma hay mino mbaɗamaka se nden ko tubaka yanda nden mberto eyyi yawti eyyi donc ko yidde widema Pastef ko politique goɗɗo garɗo mo gandanɗa hoorema ko intérêt leydi ndi avant an
par ce que a yiyata Pastef naajo garɗinɗo kaalis walla ardini poste mais jaffuɗa paate inde nden ko abouga winanade ko wona on banggue gartanmi kono ñande foof président Sonko président Diomaye beele wona on pamnono président Senghor président Mamadou Dia ha wontoyi ɓe ko Dia sen ɓe ko Senghor sen beele onon so on nde ɗum goppani wonta ɓe ko Sonko sen ɓe ko Diomaye sen non andi minen e ko namdal tan jaafoɗa sa kalmi koko wonno wontata minen joni min gaari joni ko addude recture guila 1960 faade joni min mbi ko Sénégal meeɗa dañde lamɗo jaaduɗe population yiyande jiyo ko population yiyata ko par ce que lamɗo so woni lamɗo tan ko population tagi ɗum wonde lamɗo e ko koyɗe ɗe mbiyanmi mbimi joni jiiɓade hakkillaji yimɓe mi yi e nder palais woodi mbiɗo Ousmane Sonko président o wi ala woni président ko Diomaye kanko wona président mais ko président Pastef mbimi ko jiɓɗumi haqqillaji yimɓeɓe hulnode Senghor e Mamadou noon wano président Senghor président Dia président Senghor président Dia o nomo yimɓe mum o wiye joguidire o jogui caggal leydi beele on kulani onon so ɓooyi ma ɗum woni min kulani ɗum par ce que ami tagui ɗum minen wona politique rendini min minen yiyande amen nde dépassé politique diine ni noon walla ko non yiyande nde ko yiyande fewnude leydi yiyande fewnude leydi bon d'accord par ce que aɗa yiya wona lammi e kono fewnude leydi e politique paate nde politique ala nde on ndenda ɗum mais jiida aɗa andi Pastef ne serte parti ji kadi par ce que aɗa yiya finance o campagne Ousmane Sonko mo ala numéro téléphone Ousmane Sonko mo meeɗa yiide Ousmane Sonko jiya mo gandanɗa hoore ma ƴetta auto ji mo waɗe Ousmane Sonko taw meeɗa yiide Ousmane Sonko anda président Bassirou e kono nde Ousmane Sonko natane politique nde guila no woni impôt de men waɗani hay battono e jamma haɓaka waɗani syndicat nde nden on ndenda ɗum wadde ko politique rendi noon ko yiyande politique eyo heddi noon ko politique batteɗo joni o mo Pastef waɗata o e politique mabɓe one serdi kamɓe ko maaro galle joɗɗo mbasaŋeji yeyde terrain so ɓooyi attention de so ɓooyi ononde so ɓooyi de nana fuɗɗode enen moom ko niral nana fuɗɗode tawa yewta nde woɗɗoyi nde gasani te seɗen celli ken haaloɓe tan ken yewtoɓe yettude on e janade on ñande foof an mbalta jamma fof aɗa nelda place fin ko États-Unis gonɗa ñande foof wat jenkono somi noddima subaka nga aɗa gonga kikiɗe aɗa gonga aɗa haala yiyande ma aɗa haala musidɗo men Paté Atoumane yettama no fewi saabu yiyande muɗum toka caggal ko haala foof yewta nde gassa payɗe ɗi keƴata e fayde nde wootere en jokkat janggo e ɓaawo janggo jinmi wiide koko hande hol gonɗo opposition mo ganduɗa kañum chef de l'opposition par ce que goho so tawi ko dewgal wonno hakkude makko e Amadou Ba caggal wonno lumbi maayo caggal nde délégation nelaɗo Daka o yeehi Amadou Ba haalaka hen innaka hen beele hande o so Pastef woni goho wonata ɗiɗi ko Amadou Ba ha joni haade jeeyaka e APR natti jeeyade e Benno Bokk Yakar beele kañum wonata ɗiɗi walla ala way kono président Macky Sall jaggi taltale mum ne jogui yimɓe mum ko jiɗɗo artude ina yiɗi dartinde parti muɗum beele ko APR wonoyta e beele APR o e benno kam mataw natti wodde hankkandi hol yandema hen toga e togere aɗa andi en mbiɗo so tawino ko dewgal wonno hakkude Amadou Ba e Macky Sall wonande ko ceergal yani joni kam lumbi ma koko hunde sirde délégation jaaɗo Madina Gounass so délégation Amadou Ba kañum ne yeehi hanki yeehi hawritoyde duwa o Cheikh Oumar Anne ardi oɗon délégation ɓe jeehi mais beele ɓe dokkama konngol ɓe kaldino ɓe kaldini walla e ɓen bo mi anda so tawi ɓe dokkama konngol kono kam ɓe kawritoyi e duwa o ɓe jindire ceernajo o ɓe jindire e staff muɗum eyyi donc ko heddi ko noonne kadi to banggue Bassirou Diomaye Faye ko gonga so tawi a ƴeewimo ma yiya makko yitere needi ɗum ko gonga so tawi ɓurɗo ñolan ma yiya makko yitere needi kono noon yimɓeɓe horoɓe ɓurtin wiide wonde o yeehi Touba o ɓorti paɗe walla o yeehi ga o ɓorti paɗe président kala ɗo ene yaaha kala gueɗel haysono ko coccorgal jogui ene jogui jogonto ɗum coccorgal ngal hawa yonte soccade paɗe ɗe won toppitiɗo ala ko woni hammu muɗum lewru so maayi ene yooɓe so wona rende paɗe président on ko ɗum darni ɗum ɗo e konko jabde accude ɓoto paɗɗe 6 mo président foti jooɗade o so tawi omo yaa 6 o won denowo 6 o kañum so lewru ma yoɓre heta tan ko rende 6 mo président foti jooɗade o donc ɗum ɗon wona to banggue needi walla ɗum ɗon ko hebla kadi kala kulɗo Allah goɗɗinto ɗum tawne kadi jaɓat ɗum kadi wiidemo wonde o yeehi omo ƴukkodi e ceerno Madane walla ceerno Amty Diane Ba ɗum ko kala président garɗo halifaɓe diine ɓe no ɓe potiri kala président garɗo ma ñummodire muɗum heddi ko hande o no visibilité o tolni hande ɗo yettanoki ɗon hanki
ɗum waɗi wona gueɗe hakkude Senghor e Alaji Seydou Nour Tall yimɓe jiyani photoji muɗum wonɗen photoji par ce que waɗi ɗum ko oɗon saaha yimɓe ɗo tolni hannde ɗo wona ɗon jaranno e oɗon saaha hakkude Abdou Diouf e Alaji Seydou Nour Tall hakkude Abdou Diouf e ceerno Mountaga a nani de la même chose ko hono noon ari ha yettima e ceerno Madani hakkude muɗum Abdoulaye Wade hakkude muɗum e Macky Sall hakkude muɗum e Bassirou Diomaye Faye yettima han kadi ɗo visibilité o ɗo ɓurata laftude donc minen joguiɓe appareil ji muɗumen photo ji joguiɓe caméra ji muɗumen min ƴewata e neɗɗo sowona wonɗin position ngaji min ƴetta ɗumen min mbaɗa ɗumen publié ɗum ɗon firtani tan par ce que jomumen ene mbawi taw goni tan ni koye salmodirde min mi profite e nder ɗen mi fota mi lance mi yo wonde goni koye yumodirde taw hara mi jiirde haydara kaldani donc so oton banggue haydara min ala ko firti to banggue ɗum heddi noon to banggue communication wonko ɗum haalata to banggue communication wonko ɗum haalata e ko wona ɗum ko so tawi woni en garti to banggue ko wona ɗo henna e dow muɗum ko hande gulali ɗi e luukali ɗi en kaali bon saaha fo omo taato hen to banggue directeur uji e wujjannoɓe walla waɗannoɓe ni walla wattannoɓe ni min so tawi mi jooɗima mi wima ko gujjo ko mbaɗiɗo bonnude inde makko par ce que hay ɗum ala towni o wujjanani o bonnanani ni donc somi wima ko gujjo walla mi wima ko bonno heddi ko mbaɗa bonna inde makko kono mi alana ɗum dalil te mi wiyatamo noon e minnene kadi kala ganduɗomi en andiri min mi wattani ɗum accusé e dow fenani mi wattani ɗum accusé heddi noon ko to banggue en kaali laamu ngu ari kanko Bassirou Diomaye Faye wonko fada e makko ay kulhuli ɗi mbiyata ɗi déjà koko woodi ha gasi mato kamɓe ɓe jiyata ɗum holɗin no foti laabi Ousmane Sonko noddi parti Pastef laabi ɗiɗi wona ɓe jooɗi no foti conseil ministre uji mbaɗa tati e nder ɗiɗon conseil ministre caggal koɓe darni gouvernement o ko Bassirou Diomaye Faye ardima laabi tati conseil des ministres Ousmane Sonko ardima laabi tati boto Pastef ko wona ɗum ko Bassirou Diomaye Faye nde fuɗɗi tourne makko nde holto fuɗɗori Mauritanie Mali Gambie Guinée Bissau wona ɗo o yi Côte d'Ivoire hannde Ousmane Sonko holto wi yahat ko Gambie non Gambie ala hen yahata ko Guinée yahata ko Mali yahata ko Burkina Faso yahata ko Niger holko nawata mo ay no atta kon ɗon toga no ay togata ay yimɓe ene paama ko kalnaka yimɓe ene paama fattan hami joof ay min so tawi aɗa haala mi heɗot tan non fattan ay min so tawi aɗa haala mi heɗot tan towa namdala mi faadema e ko namdal faadema ko namdal faadema mbeɗa jogui jorto mbeɗa jogui jorto batuji ɗi Ousmane waɗi ɗi wona kanko Ousmane gondi oɗo dimanche ala wona on premier maɓɓe réunion Bassirou Diomaye Faye no jooɗi eyyi joni premier réunion Bassirou Diomaye Faye no jooɗi Ousmane Sonko paate wona kamɓe hen ɗiɗo non wona kamɓe hen ɗiɗo Abou Gaye paate jaafuɗon mi temps o ka sigil nane musidɗo na haala gaccata feewi mi yetti mi jarnima on kono noon min jiɗmi ko libde ɗo nde ɗo toɓɓere hami gayna ndeɗo toɓɓere fatan haalama seeɗa ay hunde nde ene foti ɗum laaɓa ceerno ay Sénégal ko pays démocratie Sénégal ene anda kala meɗɗo woni ɗo président kala meɗɗo ɗo wonde président ko par carte woniri président Sénégal ko membre e CEDEAO a famide Sénégal ko membre e Union africaine Sénégal ko membre e ɗumaji kewi kanko oɗo wona cartal wona cartal lawol ala wona cartal lawol ko ɗum woni ko mbimi ko mbimami wonde ko Sénégal ko pays démocratie kala laamiɗo ɗo henna heɓiri pouvoir o ko par carte électorale wona mbimi Sénégal ko membre non fattan Sénégal ko membre e CEDEAO Sénégal ko membre e CEDEAO Sénégal ko membre e Union africaine Sénégal ko membre e organisme uji internationaux joni Guinée ala e CEDEAO Mali ala e CEDEAO Burkina ala e CEDEAO Niger ala e CEDEAO ɓeɗo fof ko yaltuɓe koɓe yaltuɓe eɓe jiiɗo ferde lawol maɓɓe bay no fatta seede haala ay won gueɗel won fotani woppede ni ene yaaha taw Ousmane Sonko o fotani ni miijaji ni omo yaha e ɗeɗo leyɗele par ce que ɓeɗo mbaɗani reconnaître ko woni démocratie ko ɓe mbaɗani ɗum reconnaître par ce que so tawi a ƴeewi hande o Guinée hono association dillowo toon
agay to droit de l'homme ala ha droit civil ala ha droit ko wadi dum joni Mali la même chose Burkina la même chose Niger la même chose Abou Gay wasa aja Abou ajam njaf don on jaama on jaama min ko mi wuta yewta tan bangi toka ina wawi taw ko kaldigal Diomaye e Ousmane ɓe to ko yiɗɓe association wadde état sahélien dan mabɓe ko yaltintaɓe séa ko soit ene wawi taw ko ƴewde beele mabɓe kedden walla ala e ganda ɗum woni ko yeeso men yettuɗon e janade on yettudema ceerno Paty Atoumane Sarr mo Pastef mamin gartu e ƴewde an ka Pastef Ibrahima Abougel ko Pastef kañum artira natte moɗon beele ko an somi nawima walla kanko nawama beele ko jogorde yeedo janggo ko on peccat walla ala toga a jarama sababude disponibilité ma sa fo yewtude bandiraɓe Abouba a jarama Pindi TV e nde ɗo yewta wonno ma en jokku jewte goɗɗe so Allah lamɗo jaaɓi kamɓe ko Abouba ko ɗo ka ten ha lawol ngol ngol so jeeɗo ñaawi